Bab 281, ka Riyadu Salihina, darsu 1. Annahayu no yewta en fii haɗoore, an tanaaji fii gunndondirgol isnayni yimɓe ɗiɗo duuna salis ko aldaa e tataɓon. Hara on tato pet hiɗon ɗon. Onon ɗiɗo sortoɗon yiidon. Ma on nayo hiɗon ɗon, on tato sortoɗon yiidon. Ala kulli haalin ɗo yo fow sorto heddoo gooto, harmugol ɗum ɗon. Haa nde sikketen ko si tawi ko tato, ko sortagol ɗiɗo ɓen tun harmi. Bi maanaa annde nden ko wona éviteede, ko fii yo fow yiidu acca gooto on. Ko ɗum ɗo wona toŋeede. Bi gayri idnihi, ko aldaa e duŋayee makko. Min non miɗo waawi de onon ɗo ɗiɗo pottee yiidon ɗaa. Hay ɗon ella alaa. Illa li haajatin, so wonaa ko haaju. Si haaju noddii kadi, masalan, hiɗon faalaa wallindirde no soodira non la mi Abdullahi kala saaku maaro, ma o hajjaali, tummbondiren no o hajjira. E ko nandata e ɗum, hara ɗo, ala kulli haalin, ka mi humpitoyi ko suuɗuɗon lan ko wo haray ko mi weltotooɗo ko suuɗuɗon mi ko. Ko ɗum woni illa li haaja, haray ɗon ella alaa. Wa huwa ɗum, an yatahaddasa, ko nde ɓe yewtoyta, kon ɗum woni gunndondirgol, ko nde ɓe yewtoyta sirran e gunndoo, bi haythu la yasma'uhuma, nokku ka tawata o alaa nande hito maɓɓe. Fi ma'ana, woni e ma'ana mum, ida tahaddasa isnani, si ɗiɗo yewti, bi lisanin, e ɗemngal, la yafhamu, ko tawata o faamata. Bi ma'ana, hino e ma'ana mum kadi, en yimɓe ɗiɗo hiɗen ɗo, min mi nanataa maninka, onon tun yewton maninka. Ma min mi nanataa français, onon ɗiɗo yewton français hakkunde men. Haray on heɓay bakkaatu, wa si onon ɗiɗo on pooɗondiri, on wi'i on yaw gunndodon ɗaa, on hakkila. Sabu ko naɓi on to, ko fii ta mi nanu ko wowloton kon. Si en wondi kadi ɗon anndi mi nanataa français, aru mi ware. On gunndo, on yewti kadi français hakkunde men ɗon tun kadi, haray haani ka ñalli waali. Bakkaatuuji heɓotooɗi tooɗi, haray kadi hiɗon heɓude ɗi ɗon. Anndi non ɗum no heewi e yimɓe. An e goɗɗo wonɗo, katap yiidoyon e tataɓo. Tawa Allah walla an on mo wayritiɗaa yiidude ɗon, hiɗon nana haala goo. Hannde kadi ko kan tun wowloton, accon oɗa ɗon. Awa ɗum ko haramun. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, innama najwa, annde cooli, mina shaytan. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulallah, nde Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, qala, maaki, idha kanu salasata, si ɓe woni tato, fala yatanaja isnani, si wota ɗiɗoɓe ɓen gunndondir duna salis, ko aldaa e tawnugol tataɓo, muttafaqun alayh. Wa rawahu Abu Dawud wa zada, o ɓeydi, qala Abu Salih, o wi, qultu, mi wiyani, li Ibn Umar, fa arba'atun, nayo boy? Qala, o inni ɗon, la yadurruka, haray lorrataama, si tawi ko ɗiɗo sorti acci ɗiɗo. Tawi haani kadi ko tato sorti acci gooto. Bi maana, madama gooto acca, hay si ko jeenayo sorti acci gooto, haray no harmi. Wa rawahu Maliku fil Muwatta, Imam Malik no filli ɗum ka deftere makko, an Abdullah, ko ƴetta Abdullah ibn Dinar, qala, wi kuntu, mi laati, ana min wa ibn Umar, inda dari Khalid, ka galle Khalid ibn Uqba, allati ɗen fi suuq, galle makko wonɗe ɗen ka nder marché. Fa jaa rajulun, gorko goo ari, yuridu, himo faala, an yunajiyahu, nde o gunndondirta e on. Wa laysa ma ibn Umar ahadun, tawi no hay gooto aldaa Abdullah ibn Umar, o gayri so wonaa min. Maana goɗɗo ari gunndondirgol Abdullah Umar, tawi noon ko min te Abdullah ibn Umar won ɗon. Fa da'a ibn Umar, ɓa o noddi Abdullah ibn, fa da'a ibn Umar rajulan akhar, Abdullah ibn Umar noddi goɗɗo goo, hatta kunna, haa fii yo min timmu, arba'ata, min nayo. Jooni o faalaaka ronkude, ndaare hikma, ndaare ganndal, ndaare hakkil. O faalaaka ronkude yawgol gunndondira e oya, kono kadi o faalaaka kadi yeddude hadiis on, fii kamɓe tun ɗiɗo ɓe gunndoo ɓe acca lammintul ɗon. Kono ɗum o waɗi, o yehi o noddi goɗɗo goo, woni min nayo. Hannde kadi, fa qala li, o innani lan, wa li rajuli salis, e gorko tataɓo on, alladi on da'a nodduɗo, o wi, istaakhira shay'an. Onon nettinee ɗo e huunde. Fa inni min sami'tu, mi nani Rasulallah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, maaka, la yatanaja isnani, wota ɗiɗo gunndodu, duna wahidin, ko aldaa e goɗɗo goo. Jooni noon, si min accii on, on ɗiɗo ɗo, mi yehii mi notike ko oɗa noddi lan ɗa, hara jooni min ɗiɗo min gunndodaali, min accii gooto. Ndaare hikma. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, anna Rasulallah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, qala, maaka, idha kuntum salasa, si tawi on woni tato, fala yatanaja isnani, wota ɗiɗo yaw gunndodira de, dunal akhara, ɓe acca oya. Fii honɗum? Hatta takhtalitu binnas, accee haa yahon jillondiron e yimɓe ɓen, accee ɗum mo yimɓe ɓen yahon non gunndodon. Min ajli, sabu honɗum? Anna dhalika, sabu ɗum, yuhzinuhu, suminay mo. He, ndaari kamɓe ɗiɗo, kamɓe ɓe gunndondiri ɗa. Ah, anndi ɓe no weldi ɓuri lan. Anndi ɓe no gasa ko hoore am woni gunndondirde. Min kam mi maraama mi gunndondira. Ayi, a min kam ko ɓaa mi mara, min kam ko ɓaa mi laamaake, min kam ko ɓay ko mi debbo, min kam ko ɓay ko mi janano. Ko sifa ɗin konnguɗi on tigi miijoto, anndi o sunike. Ayi, ko ni, muttafaqun alayhi, hadiisi on ko fottana. Ko wano noon kadi si en tummbondiri, on wi'aali Abdullahi ka alaa potto menen men yiida, on wi'aali onon on noddindira. Hara jooni masala non, non hiɗon nana Belge rende, ma hiɗon nana Allemagne rende. Baaba giɗo ɓa onon on waɗi Europe, ma hiɗon nana Suisse rende, ma Espagnol. Onon tigi ɗo, wo lutton e wowlugol ɗon Irlande rende, ma Suisse rende, ma Deutsche rende. Onon e wowlugol ɗon ɗon, sallallahu anndi ɗon kadi min, min kam ko ɓay mi yahal Europe. Ndaari ko ɓen wiyata. Anndi yusinuni. Mi maana suni nayla. Jonno, darul muslim haramun, ha lorrugol julɗo ko harmi. Yo musiɓɓe an julɓe tedduɓe, wonen janngooɓe gollitira. Wallahu a'ala wa a'lamu.